فزنا بنيل الوراث الخير محسنون من نور والدي معنا سيدي تعالى يا ملجا الخير يا مدروب أمثلات في الأفق جميعها وصل لما سيدي تعالى يا ربي بالمصدفى أنت العلي صمد أحسن ما داننا به يا ربي سيدي تعالى آمين آمين يا ساتر تمم الله نورنا من نور نور الولايات. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من قال توسلوا بجاهي فإن جاهي عند الله عظيم وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن أحمد السالم التجاني وعن خلفائه ومقدميه خاصة تلميذه شيخنا وملازنا ورجائنا ووسيلتنا إلى الله شيخ الإسلام والطريقة قائد الجهاد سيد العباد الحج عمر الفوتي وأن مجاهدين الذين هاجروا معه وأووا ونصروا إلى يوم الدين. caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo weluya Allah won e ceerno men cheikhana ahmad tijani e khalifaɓe makko fof tengti noon almudo makko cheikhana ahmad tijane mo ganduɗa jeeyi ñalawma oɗo ndeɗo jonde so yiyama tan enen fof eɗen ciftora ardinoɓe men seeremɓe men nehɓe men hono alaji Seydou Nourou Tall e ceerno Mountaga Ahmad. eyyi ɗum noon yonti e yamirore ceerno men Chérif Abdoul Moutalib At-Tijani e ceerno men khalifa men jinnaɗo men ceerno Mouhamadoul Bachir ɓe jamiri ceerno Madani Muntaka Tall khadimul hadratil umariya yo golle ziyara alaji Seydou Nour e ceerno Mountaga yo waɗe ɗum noon en jaggi ñalawma nogas e tati e nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru janvier e hikka noon ziyara o hawri ko 50 duuɓi ko alaji Seydou Nour wirni ɗum waɗi ziyara o ewde hoolare ko endam e alaka qonnoɗo hakkude alaji Seydou Nour e ceerno men Sidi Hadj Malick radiallahu taala anhuma ɗum waɗi ñalawmaji ɗi teddinira ko ɓesgu alhaji Malick radiallahu taala anhu e min teddinira ɗum khalifa mabɓe Serigne Babacar Mansour e miñiraɓe makko fof ñalawmaji ɗi ko ñalawmaji mabɓe. kadi oɗo ziyara nde fuɗɗoto nde ko jinnaɗo men ceerno men Serigne Abdoul Aziz Dabbah kanko tottuno yamirore miñi ko sehil makko ceerno Mountaga yo fuɗɗo ɗum waɗana ɗum jinnaɗo makko ceerno Seydou Nour hitande fof eɓe mbaɗa ɗum en ji noon ɗum noon hitande fof ne yaara yeeso eyyi no wayno tan ko yamirore ceerno Mountaga ne heewi wiide kala ko wonde yamirore yarat ko yeeso eyyi wa azzin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiqin mbo jomiraɗo yamirno nelaɗo Allah nelaɗo men Ibrahima bammen Ibrahima alayhi salam
ko on tan yahat ha joni. Ɗum waɗi gueɗe ɗe yaharat ko yesso tan inchallah. Ko heddi ko noon ziyara o détail uji ziyara o bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe moɓe tottu mon kono ɗum yarat foof sallah jaaɓi. Min mi arno tan ko udditande ɓe. Wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bandiraɓe julɓe, min calmini on salminadu l'islam caggal yettude Allah e julde e annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗo gonɗon foof. Nde ɗo jonde jooɗide ɗo e nder oɗo masjid alhaji Umarul Fouti, kala jiiɗo jooɗiɓe ɓe ene andi hoto faya. Faya koye ziyara meɗen, ziyara julɓe foof, ziyara aduna o foof. Sabu inniraɓe ziyara oɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa ɗo kaala e dunde baba adama e aduna foof. L'islam ene andi ɗumen, hayɓe gona julɓe ene gandi ɗumen sabu golle mumen. Hono ceerno meɗen ceerno Saïdou Nour radiyallahu taala an e ceerno men ceerno Mouhamadoul Mountaga Tall radiyallahu taala an, ziyara baɗetenoɗo hitande foof. Ziyara noon ko ziyara julɓe fof no mbimi ni o yonti. Haalɓe ɓe kaali programme nde fuɗɗoto e holno timirta fof ɓe kalni on. To banggue raabiɗa kadi kañum enne kadi ene kebli ene keedi caggal ahbab alhaji Umarul Fouti radiyallahu taala an. Ko fonno yuɓɓinede fof yuɓɓinama, jowuji ɗi juɓɓinama, ko heddi ko haalama enen foof en nani. So tawi Allah jaaɓi enen to banggue raabiɗa alhamisa o ha aljuma ha aset o foof ko ñalawmaji raabiɗa ko duwaw. On kalnama conférence batteɗo to e King Fahd, wonne kadi koye ziyara he jeeya. On pawnama no foti yarude foof. Hirjinde tan enen almuɓe ɓe yen ɓeydo tinnade, yen ɓeydo arde law daiman. Min ciftino on hen saaha jowuji ɗi ene jeeya eko tardata yimɓe ɓe ñawlude arde. Jippuli ɗi ne goɗɗi ko gonga, kono noon mbaɗen haajuji men himme men e ñalawmaji mbaɗeten jowuji ɗi, sabu ko ɗum woni ngandi walla ɓernde ziyara o. Kayitaji joguinoɗen gila e gurdam ceerno Mouhamadoul Mountaga radiyallahu taala an ene yuɓɓinani en jiiɗa ɗi mbasa timmude. Omo taƴno ko waɗete e kamilaji e askaruji goɗɗi e ɗen ɗon ñalawmaji. Surtout hikka kadi inchallah ene hawri e duuɓi 4 ceerno alhaji Saïdou Nour nde wirni. Sabu enen fof eɗen gandi o feeñi e aduna e ko fotta ko 1864 o nooti joomi ko e 1980 e konnguɗi celluɗi o wuuri duuɓi 100 e duuɓi 16. Hayso ne waɗi luure seeɗa woɗɗodirani fof kono ɗum kam koye konnguɗi ɓurɗi sellude o wuuri duuɓi 100 e duuɓi 16. Sabu en mbi ko 1864 ha 1880 wadde hikka o dañi duuɓi 40 to barzakh. Nonne hawri e duuɓi 40 ko notoyi joomi ko omo barzakh. Ɗum ne kadi ene foti so yonti julɓe ɓe daro kesɗitina wooda ko haala e makko holi o ceerno Saïdou Nour e hunde e holko woni ceerno mun, holi o ceerno Mountaga ko haalte e mabɓe. Ɓe caɗi haalde eɓe mbeeɓi haalde. Fannu fof mo ƴeftuɗa ɗo wawi haalde e muɗum ceerno Saïdou Nour kene wela julɓe. Oɗo subaka aljuma mo hawri e ladial e nder ñalawma on ɗon hedde 4 heures o mofta ɗo rawda makko ɗo. Allah waɗi kadi nde ko joom wune juulimo ñande hen ko Cheikh Zawaya on ñalawma Seydina Seydi Ali on ñande hen jooɗi e jappere ceerno men Cheikhna Ahmada Tijani khalifa général de Tijani biyeteɗo Cheikh Zawaya on juulimo ɗo hen. Ɗum noon ɗum so hawri alay sago wooda ko hesɗi ko waɗa hen kene siftina yimɓe ɓe ɓesguji men ganda huli on
ceerno Saïdou Nour hol ceerno Muntaga ɗum noon ko ɗum woni ko jogori ɓeydede hen so tawi Allah jaaɓi hikka waɗɗani kadi ahbab kañumne kadi mi anda o rabiɗa en ahbab nde sosano kañumne kadi waɗɗani ɗon dañde ɗum duuɓi 50 saabu ko caggal makko seeɗa woni ko ahbab sosa ɗum noon eɗen ciftora ɓen worɓe darinoɓe nden ɓe goni rijalun sadaqu ma ahadullah aleyhi fa minhum man qadar nahbahu minhum man yantadir ma baddalu tabdilan ɓenne kadi duwanoɗen ɗum hen saabu barke moɓe ɗaccidi en o saabu malal moɓe ɗaccidi en o ñagoɗen Allah subhanahu wa taala kamɓe ɓeɗo worɓe ɓe kalɗen hewɓe mabɓe nana barzakh yo rasulu sallllahu alayhi wa sallam wontoon jaatigui mabɓe enen heddiɓe caggal mabɓe ɓe kadi yen ɓooy tampude hen yallah hokki en hen ko hokkuno liggantoɓe salihina en yallah hokki en ko liggantuno ko hokkuno liggantonoɓe salihina en ɓooyen hen ko juuti foof enen neke lomtiɓe eɗen gandima en lomte oto yaw nde yonti foof yo Allah hokku en battade moƴƴe bisimilla moon onon foof enen almuɓe noon emin ñaagui on yon ngar law pour dowuji ɗi beele ene timma e nder balɗe mbaɗeten dowuji ɗi ha ñande altine ñande mu'tabar rabiɗa nde oɗon jarro oɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko heddi ko heddiɓe ɓen ma jokkitte bandiraɓe julɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh son ji nde ɗo jonde hitande fo e oɗo waktu haqqillaji fo dutto to ziyara ceerno Seydou Nourou Tall e ceerno Mountaga Amadou no mbatten hitande foof e yamirore seremɓe men e hohoɓe men tengtinde yimɓeɓe surtout noon dayiraji sukaɓe e dayiraji rewɓe ɓe tengtinde ɗumen toɓɓe 4 mo ganduɗa ɓe toɓɓe ɗe ɗon hikka kañum ɓuuri wadde fayida e ziyare he toɓɓere edinde mi haali ɗum joni woni duuɓi 50 ko ceerno Seydou Nourou Tall yalti aduna duuɓi 50 hikka e ziyare en ko hen tan watte toɓɓere rewde hen duuɓi 50 kadi mo ganduɗa ɓe kañumen sosi oɗo ziyara kañumen balli ceerno Mountaga Tall fawde oɗo ziyara liggaɗo ɗum woni association walla mbiyen fedde ahbab Cheikh Oumarul Foutiou kamɓene hikka woni duuɓi 50 meɓe ciftore e oɗo ziyara eɓe ndune gam Allah subhanahu wa taala jarnaɓe kamɓene toɓɓere rewde hen o mawnom Ibnu Annas Gaye haali ɗum joni woni jumaka enen ñaaga dayiraji wonɓe e leydi ndi foof yo taw ko ɗo e Dakar walla caggal Dakar e région ngaji ɗi kamɓe foof soɓe gara hikka ziyara eɓe mbaɗa organisé koye mabɓe ɓe gadda ballal mabɓe e totta ɗum ceerno Madani saabu enen gandi juma sene maahe ceerno Seydou haali ɗum nani julɗo foof ene yiiɗi hen yiide hoore mum tengtin noon e juma Cheikh Oumarul Foutiou mo ganduɗa ko tanika e hoore mum gummiɗo e makko woni ceerno Mountaga Amadou Tall kañum maahi oɗo juma innir ɗum juma Cheikh Oumarul Foutiou nden enen foof julɓe mi yani fuutankoɓe julɓe Sénégal foof ene poti yiide koye mumen e kaɗo juma inchallah ɓe gadda balle mabɓe e ziyara ne tawi ɗum ɓurata webde e mabɓe eɓe gadda ɗum ɗo e juma ka toɓɓere wattininde hitande foof ceerno Madani ene ƴetta taw ko neɗɗo walla ceernaji walla fedde innir ɗum ziyara he hikka noon o wi ziyara he innirte ko galle Seydi Alhaji Malick Sy enen gandi enen foof hakkude ceerno Seydou Nourou Tall e ceerno mum ceerno Seydi Alhaji Malick Sy ɗum waɗo wi hikka ko ɓesgu ceerno Alhaji Malick Sy kañum innirte ziyara he ɗum ɗon woni toɓɓe 4 mo jinɗen ɗe haalde enen ciftoran dayiraji sukaɓe ɓe e dayiraji rewɓe foof ɓe mbaɗanno hitande foof eɓe gara e deƴere ɓe gara e needi ɓe gara ɗe poti arde eɓe gara ɗeɓe gowi arde seɓe gari kadi ɓe ndono golle ɗe kal golle poɗɗe gollede ɗo e juma ka min dende mabɓe kamɓe sukaɓe e golle poɗɗe waɗede kadi King Fahd Palace de conférence o ñande alhames ɓe mballa en kadi e golle ɗe ɓe jaɓɓo ɓe mballa men ceerno men jaɓɓade hoɓɓe mumen e mballa seeremɓe ɓe jaɓɓade kadi hoɓɓe ɓe nannude men e nder saluji ɗi haaɓe jooɗo haaɓe keɗo eɓe keɗo ko ganduɗa ko ene nafa julɓe foof amina amina ya sataro tammima lahu nuran amina